nekk fii di coow. Yow da nga bëgg léegi sama jabaru rakk xamal ma. Man de dinaa coow. Dinaa coow. Looy coow? Man lu tax duma coow? Looy coow? Amoo leen leen loo leen di def. Seeku yóbbu ma fële ne nga xamante ne fu ginax yi di tëdd sax moom moo ko tane. Maa la fa yóbbu. Man foofu maa fa dul toog, fii laay toog. Mais man maa la fa yóbbu. Boo ma fa yóbboo nag, da nga fa war a fii laay toog ndaxte fii mooy sama kër. Fi nga dëkk foofu laay dëkk. Pour lan may dem di dëkk ji si Seeku? Seeku mooy sama jëkkër wala yow? Man maa la fa yóbbu parce que dama ko wóolu. Ma ne boo fa nekkee tamit man nga fa nekk. Boo ko wóoloo dem ma fa. Fii laay toog laa la wax. Fii nii laay toog. Luy lii? Mooy li nga dégg. Ko ɗum waɗi kana o sonkay woni? Kisa anday. Sonkani. Aw nde yewtere mo nunno to ye kana yimɓe ɓaleɓe ɓen koni yewtirta. Hannde Sénégalais en soso koni. Doy ala. Ko fiya ɗum ɗon on ñaamaali kadi, on ñaamaali mburu on. Min mi haari sa mi haari. On ñaamaali mboyri ndi. On haari ɗo hoori. Mi haari wallahi. Mi haari. Awa hay so haari oɗo kañum haara. O ko haaro tewni. O ñaamata de. Ɗon anndi so haari, so haari. Eyo. O way non. Awa onon kan no min mi faama ɗon ɗum ɗo de. O ñaamata e ɗon hoori. Oɗon e faala de mboyri ndin ɗon o accitiri ɗon o yaraali. Ka ko on waɗi? Ende futtirde ko to fewndi? Ndi paraani taw. Futtirde paraani taw. Defde haa jooni futtirde paraani. Paraani taw. Mi yaani ko ɗum ɗo woni ñaamete an, ka mi wolnani ma. Kadi. He. Ono ndaar ko on ɗo ɗumani ɗo oɗo, ɓay mi wayruno ar ɗo ɗaɓɓande mo golle. On ɗaɓɓani mo golle ka ko honno? Mo yaw ko seytin. Ko seytina, mi ɗaɓɓani mo golle. O heɓi kono nandi ko argol ka maɗo ɓay ɗaɗuɗi yurmede, ko wongol ɗo ngo welata mo. Ɗum ɗon noon a wona duwa ka wonde problème noon, say ko ɗo o faala gollude. Addu mo ɗo noon o golla ɗo. Ana fiide ma ɓay onon e baabe makko ɗum huwondiri. O seeri nanta on. Wona wawi mo addude ɗo o golla ɗo. Wona ɗum ɗon woni, wattana on. Kamɓe golle maɓɓe ko golla waala. Andi noon ɗo no wonirɗen ni. E jooni noon, hay so yaaja ko o waalto ka leydi. Mo waawi waalaade ka leydi, on addo mo ɗo golla, parce que neɗɗo ko mo anndi on ko on ɗon rek. So hawri neɗɗo a anndaa mo ko ayi, a waawataa gollude e makko. Ɓay Allah waɗi ko onon anndindiri ka, haray ko ɗo o faalaa gollude. An wota seytin ɗum, aɗa waawi arde ɗo golla ɗo. Aɗa sa rakk bi. Wo hon ɗum kadi? On no seytini tun de. Koko mi innuma kon. Mi innima e Sénégalais si weelama haray ɗum ɗon haray on tuma ko ɗum won ton. Ko ma wallaɓe ɓe ñaama haa ɓe haara si ɓe waawa ɗum mannaade. Yo walla lan addana lan futtirni mais ɗum ɗon waɗi ke ni jooni mi gayna defude kadi. Yo wona ko ɗum anni. Yo addoya. An wata seytini ɗum ɗo mi gayna jooni defude. Mi gayna jooni defude. Yo addoya, yo, yo, yo. Yow da nga defe ne naan café man daf ma fee indi man. Naan café indiwuma fi laa la wax. Segg café maa ko mën a segg. Waaye naan café daf ma fee indiwul. Damaa ñëw fi pour di la toggal ndogu. Mais nga may naan ay ci Seeku mën nga faa toog. Tooguma fa. Man sa jabaru rakk bii daf maa tiital de. Kii daf maa tiital laa la wax. Yow Fatou. Wóoluwuma leen. Fatou, xool ma. Maa ngi lay xool. Yow yaa fii jeeg. Fatou, yaa fii jeeg. Billaay. Daagul nu mu la neexee. Kër gi sa kër la. Ah, loolu de neex. Yow xam nga lu tax ma ko doon def? C'est juste xool yow nan nga toll ci man. Ay ndi jaay. Ay waay. Yow xam, nee naa ngaa laajte lu mel noonu yow. Kër gi sa kër la. Lu la neex nga fii def. Xoolal, te loo fi diggal yu automatiquement kenn suñu koo def. Kii jëkkëram, man ak jëkkëram dañoo bokk ndey ak baay. Waaw, loolu de moom. Yërmande booboo tax ma bàyyi ko fi. Noonu la. Bu la neexee léegi, léegi, léegi jëkkëram bu ñëwee dama ko. Loolu ëpp na. Loolu ëpp na. Non, ma dàqale laay def. Du ma ko seetaan, dama koy dàq yow bu la neexulee. Yow la ma waxoon. Sa papa ba mu gaañoo moom la la dénk. Ah, waaw. Léegi nag nga bëgg koo yóbbu. Du ma ko seetaan mukk, bàyyi ko mu toog fii. Déranger wuñu ma. Damaa tiitoon rek moo tax. Bu fi desee yow la de. Nan ma ne nañu toog. Loolu dinaa ko gérer. Loolu amul benn problème. Bien. Wayde ma noon de. Billahi lan ɗo de. Ko motor ma noon ni, ha jooni? Motor am noon ni, ari noon. Ha jooni a moƴƴinaano? Ay. Ah, on nde o mawɗo ɗo, min ma affaire on mollo nan, ɓe jombi ɗo ɗimmo, ɓe anndinaali jama on quoi, ko ɗum woni haalede ka yaasi ɗo. Ɗum woni haalede ka galle maɓɓe toon ni ni. Woɓe jombi ɗimmo. Ɓe jombi ɗimmo. Waɗi affaire o takko suuf. A wayi noon. Goto annda. A wayi noon. Ɗum ɗo affaire o ni ni, min ma cooye toon nde galle nan ni ni. Non, ɓe mawɓe goto annda ko ɓe fa, ɓe mawɓe. Tawi ɓe waɗi ɗo guba on sikka ɓe feewi, hara fus ɓe feewa. Fus ɓe feewa. Fus. Moɗo bandiɓe ni, saye saye. Suumayeeje ɗe min ma, ɓe a yiya ɓe watta guuma sikka ko ɓe imam, hara ko ɓe bombe ɓur maɓɓe ala. Bonɓe ala o mawɓe. Ɗum affaire o. O mawɗo. Ko ɗum ɓe jokki ka yaasi. Billahi. Rombu ɗo ɓe ndaarde. E yaasi pay ko ɓe na pay ko feewa, hara kamɓe ɓe na pay ko feewa. Ene rare feewi de. Ah. Affaire bi ñëwaat seeɗa. Ok. To a jomba, no? A jomba ka taw, no? Ok. Ok, mi yiyayno ɗa feƴƴaɗa quoi, toujours, mais mi heɓaali tan haalangol ma quoi. A heɓaano taw wolangol mo. Onon on alaa ko waɗon sinaa e njaatondirgol e suumayee. Foppu no ɗaɓɓude baraaji ka suumayee, ɗon ɗaɓɓude ko ɗiɗo ina bareneyaaki. An non mi nanii innde ma e kum wonnum ma, kana ko yalta mo ma ɓe hiyano ma. Neegoy. Maɓe ko waɗi? Hee, wonaa ko waɗi kon. On anndaa koye suumayee wona? Wata jokko laawol mo yaa. Hee. A waawaa law wolande ɗum ɗon. Mi jokka laawol am mi yaha. Onon ɗo nden ɓe ko feetuɓe tuuba mi ɓe feƴƴa ɗo ɓe haala. Hay mo no reeni ndu sukundu ma. Eno ɓornoɗaa ni, no anndi an ko a neɗɗo mo anndaa diina. A juulaani, a janngaani, a anndaa ko korka no woodi e suumayee o. Wonaa e suumayee won ɗon? Memtiri ni. Hittin noon an kadi, acca ndaargol lam. He! Si mi waɗiri ni. Hittin noon wiimami. Jokku on ɗo anndu. Jokku on ɗo anndu wiimami. Wa jokku on ɗo anndu. Yahu. Mariam, ari may. Manda ko Mariama ko yarinama kon. Sa tawti galan ɗo. Onon on alaa needi. Foppu no ɗaɓɓude baraaji e suumayee ɗon lanndo ko bare aaji. Ndaar no goɗɗo way. Non moron. Suumayee, korka ma. An on noon an kam mi nanii innde ma.